ko ko riwde ka heɓata ya accude no ngomini wi pelgel ma cuuray jahna pelgel cuuray goɗɗo te a tawat jomgel bo gorko joom pelgel ngel mo jooɗi mbo uro pelgel mum donde ta perti a waɗi ko fulɓe mbita ko riwi heɓani arti tawtani enen noon ko ɗum heeɓi en elimane cabbule hande fulɓe mbiyat no esiragal ɓurdotiral ndimu esiragal ɓurdotiral ndimu hande esiragal firtatno ido ɗum esiragal firtatno sabu he bambaɗo men goto o wi ɓe ñamatno ko jalere ɓe ñamatno ko haala ɓe gufƴora jaleɗe sabu hanki a yurnoytono debbo sadio ari ko o jooɗoto huccita toon jooɗoɗa kuccita to ko bayto ma he boomi ɗiɗi o tawduɗaɓe ko ɓen kaldata ha pahmotiron sabu sa laari jurgal men hanki sak ɓe mbi wondeno ko ɓirdugal keddam yurnoroyteno ko ciidal tegeteno en hol sababu ciidal ngal ngal waɗa signifie mi ari longotiren koriɗo haal ha waɗi gi'al pour holludema minoma yiɗi kono mi wawama wi minoma yiɗi ɗanndimagu ngu ɗon kono laar hande eliman ngara toro debbo o wima maye ujunnaji 50 walla ujunnaji 100 o firlito o wima esam siɗa ara kumal ngal noon addor ko ñamɗa he ko ñammi min o mbo tawata kam dalo teddinta ko an teddinta ɗum ko an teddinta ɗum tene kay ko ouvertement addu ɗum he ɗum addu ko ñamɗa gaddorana kam komi ñami mi wayno to waajiɓam e bandiɓam ɓenne an ñammintaɓe an garat ɗo siɗa wawi mi okkuma sa wawa mi fada bawɗo yin heɗo ndimagu mi yiyatare heɗo ndimagu nden eliman yo en dar ko mbaɗeten ko in wona ndimagu te in fanata en yeeso eliman hande jiita kumal yimɓe jooɗo ngara jiya saku soble saku maaro bidon diwlin damɗeje ko kala e kala rote wallahi goram ɓe jahato jakkato ɓe mbiye 18000 francs ɓe korombo dañ ta ko farata o mbo jooɗi sunna o kam waɗama to hamo waɗama farata o ara noon mbo horo waɗe te noon nelaɗo wino kayrul sadaki aysaruhu ko ɓuuri moƴƴu e dewgal woni ɓurgal ngal weeɓ te momi fof noon en tant que eɗen mbiya julɓe ko nelaɗo poɗɗen roy sallallahu alayhi wa sallam te ko kam haali e hadis o wi kayrul sadaki aysaruhu ko ɓuuri moƴƴu e dewgal woni ɓurgal ngal weeɓ hande noon intérêt ji aduna taki binduɗo o wi garmi ko ñagade debbo nan koɓe jaabi ɗum ɓe mbi ɗum li holto liggotoɗa holno foti moftuɗa banque beela aɗa jogori nabde mi faraysi beela aɗa jogori nabde mi makka e faraysi beela fasɓe am ɓe ɓeyda teddindemi anani ko gorko garɗo toro jabti ɗum o wi ɗum nene ko an ƴamatmi walla ko ɓiya o wi ɗum ko minen fof saabu komin jibini ɗum ko minen fof saabu komin jibini ɗum ɗum woni dewle hande sa ariɗa toro ɓe mbitama daka julɗo de ɓe mbiyanma heɗo liggotoɗa beele aɗa jogui kalis heɗo oto ma a soodi oto hembo biro gonɗa heɗo kono a nanta toon julɗo de saranaki ɓe lamɗoma poti jomnittoɗa salaire ma ko wonen ko ganduɗa ko ɗum hay yumma wawa e nandu debbo wawa e nandu gola kay hande noon ko ɗum lamdete a wiyetake ndeka julɗo a wiyetake ndaka naggam e naggam koɓe mbiyatma dal hono foti dañɗa a dañta de taki mi wiɓe dewle ɗe hande ɗe cukkani l'islam de ɗe cukkani diine ɗe cukki koye intérêt e jawdi taki noon sa laari hande ina en jibinana o eggatɗo o ɗum jibinani en bo sabu noon no biteɗa eliman wat gueɗe ɗe ganduɗa neɗɗo gila dawa dawi wonko woni ɗo ɓe daña ɓe mbasa ɓe ñawa ɓe cella ɓe guura ɓe maaya hande noon sa dañani wiye a liggaki wiye o wawi liggo sa ñawi wiye o wawi ñawdo ta ɓe jejjiti hoddiro hande noon bomi men hande ibrahima kino biteɗa eliman ka caɗele na mbaɗi sabu hande anki ko gorgol ɓiɗɗo gorgol toroynoɗa walla ɓiɗɗo kaw hande sa ari an ɓiɗɗo ma gorgol mbo moggi dewde kam mbo janggoya an a jangoyani ko nayi ma cukkuɗa wallahi hay siɗa dañi million ngaji sarenaka a okketake sabuɗa dufo caya walla ɓe mbiya o ƴelliɗo rondoto larogal rohotongal sippoyta eyyi nden noon ko hono fehe ko heno mbaɗeten te mi wima gila dawa dawi wod dañɓe woɗɓe dañani tawi noon hanti kala mbo dañani a wontare so woni ko mbiɗa ko sabu an ɗa andi sa yeeya lamdete million te dañal ma tolni koye 100 000 a yahata heno jahrata a gantete kay 100 000 dañɗa teɗa andi sa yahi an ko 500 000 lamɗoyteɗa te an ɗa andi a yanana ala 500 000 nden ko heno jahrata a yahata te hanki noon haydara naɓatano ko ɓiɗɗo kawma ren jiyatnoɗa bamma yaha toon wima mino yiɗi sirama okke samba amo jaha sa yettima okkeɗa ɗum e dow teddugal e dow teranga e dow enɗam e dow jiidigal
ko ɗum noon hande humna he nder leñol men taw barke ɗengal dewgal ɗum takno ɓe jibina jargaji ɓe jibina waliyaji ɓe jibina sernuɓe ɓe jibina lamɓe ndey mbayruɗa nan debbo jibinɗo waliw ndey eyyi waliw min de mi yetani est ce que waliw na dañi joni mi wiyani in dañani kono gandumi na famɗi min de mi anda en walla wala gasi maye temedere ujunere jawdi dewgal temedere ujunere bottari kumal jogonal on so ari haydara o tawata ɗon on okkiraka on ko jeeyaɗo to debbo yeyetake mi wima nelaɗo wi kayrul sadaki aysaruhu enen fof en jangi wondeno won waaji goto mo ganduɗa torinoɗo debbo kala ko nelaɗo wi ɗum o wiya o dañani ha wi ɗum daɗa wawi aya alquran goto o wi ɗum mino wawi o okka he dow on aaye eyyi wala gasi joni noon an hande aɗa suusi artoro debbo mbiya gara he ceerno ɓurɗo nane mbiya ɗum ko fatiyare mbawmi okka men debbo so lappima sa renaka a hotta heɗo diine men heɗo aadaji men heɗo hankiji men heɗo cosaneji men heɗo taw tammaji men heɗo ndimuya men fof en jeeyi jawdi fof en jeeyi jawdi hande dal ko jawdi woni ɗo sa ala jawdi a rentani yahi hande ha hay sa woni he nder famille ma sa ala siɓe mbaɗa ɓe tinnatama ɓe mbaynotako ma kew ɓe tinnatama haydara ka Samba Sende ndu jooɗiɗo mo holletake hande e nder yewtere amen Sadio Teddy mi nani joni sa ari an ma okkirma o joni ko argol tan ɗa laaroya ya laaroy ɓiɗɗo kaari sa yettima rek ujunaji nogas kam ka ɗum ko weli metti ɗum ko weli metti ɗum ko weli metti a waɗatin nde mbawɗa waɗatinde koriɗa a waɗatin nde mbawɗa waɗatinde koriɗa a waɗatin joni kam en waɗama farata dal weli metti wona farata noon in wona farata in waɗa in neɗɗo anda no innirta in saabu farata hen yakkata farata yakkata te a suusa en wi sunnane saabu nelaɗo ko wi ko yo ñemtide fof ko boni ala toon te ko waɗete ko fof koko boni la ilaha illallah eliman eɗen poti lartindo ko mbaɗeten ko eɗen poti andu ko en fulɓe eɗen poti andu ko en julɓe pullo waɗ ko fotani waɗ julɗo fot ko waɗa fotani waɗ eliman jawdi aduna ndi ko gasat ndi eliman ɗo teg immotoɗo ɗo fa woppat ɗo pirol ɗen jiɗi noon goto men fof saabi Allah simbo ɗo woppa yo woppu moƴƴugol piretengol taniɓe ma jala mi haaladde toujours mi wiyatno wat ko mawɓe men kalano he dande mi yaafe he haala he dande jasgol nawlegal wat ko tagno en haala he dande duŋigal hendu ko tagno ɗum no haale Sadio Teddy eliman ñande fof mbaɗɗa ko mama ma weeɗa wat ñande fof koriɗa ren ko mama ma renno ñande fof koriɗa no wiyete rimɗude he nder ko mama ma rimɗuno ko ɗa heebo meselal ngal heebo majjo e jungo ma eliman mi haaldatno e goto mi yaafe jombatata ɗumanin ɓe haaɓe inni mawɗo leydi men o mbimɓe ko waɗata ko ƴiiƴam waɗnata ɗumin social mbo waɗata o ko ƴiiƴam waɗnata ɗumin wona pour yimɓe taari ɗum mbi ɗum waɗ ɗum ala ko ƴiiƴam waɗnata ɗumin mbi ɗum mawɓe fulɓe ko social mi wiyaɓe signalisation ko wiyete ko signalisation he si auto paani ɗum ko ɓe tegata ngam auto o garat ɗo anda waɗɗono mbimɓe fulɓe idi in waɗ tegi hen mbimɓe social o biyeteɗo hande social mbo yomnito e 3 mois mbimɓe ko waɗnatayno baɗat ɗoyno o anda en ko ƴiiƴam waɗnata ɗumen ballal eyyi hoko taki ngola Samba dañatno Demba dañani Samba ƴeftanamo ɗi tottoya Demba kamne o witno o wawa soñdidi Samba soñata social na ɗo ɓuura Samba ala hay wote mi yero miñum mbo dañi faltana ɗum larogal o yarnoyta o aynoyta o ɓornata o ɓortata kono o jullato fenda to sippoyat ñande kala hay wote yo ala beele social na ɗo ɓuura ala nagge won wiite jaytortenogo toon baaɗa wuro kaw okkatnoge baɗum ta ko nder wuro he ta ko e nder wuro o itta ñale o wiya baɗum heemi okkima nge dewrange anne tindema siɗa sa aynoy siɗange jaytorange baaɗa wuro mais Sadio Teddy est-ce que sukaɓe jooɗi ɓe gandi ko woni baɗa ala heno ɓe gandirta en kaw mbo okkata baɗirawo nagge heno andirta baɗa wuro o andata kaw baɗo no Sadio Teddy noon wawa okkir nagge saabu ala hay gewɓi dagi ay mawɓe koɓe dañno ko fof koko barkinno eyyi wallahi aɗa haala dewle ɗe kono e jawdi ndi aussi ko barkinnode eyyi andi ko taki watore wona ko ficrete te ko watannoɓe Moussa kamen ko watannoɓe Moussa saabu ñande ɓe jooɗude Moussa nde ɓe jeddotiri nde ɓe jooɗi he il Misra he ko fotta e duuɓi camorɗi Allah mo toɓa ɓe nayi mumen ɗi jibina ɓe ɓira rewɓe ɓe ɓe ɓesna ɓe pawaka ɓe mayraka ɓe jeddotiri ɓe mbi o baɗa andi fulɓe kamen kala teddugal ngaɗan mba ɓe jiɗat maga ruttu ɗum nde wayi noon ɓe jiɗi ruttu baɗat ɗo ɗum saabu pour kamen ɓe ganda on tuma Allah andaka ɓe yambi ko montagne uji ɗi ɓe yambi ko kaaƴe ɗe ɓe yambi ko nangue gue
ɓoppu doole o hawri ko nange nge waɗantaɓe yin taki ɗum ari e alquran ɗo wita wota ndewe nange wota ndewe rewru ndewe Allah goto o ina e aya alquran a faami nde ɓe jeddotiri ɗon ɓe mbatotiri e Moussa noon nde Moussa ari e mumen ɗon ɓe mbatani ɗum annabi Moussa ɗon ɓe mbita buuɗal yurmede feeñi e binde geno ɓesngu e jawdina sariti e lakde yo yitere ma ren ha ɗo cincinɗi maɗi kaaɗi ayi ɓe mbaɗi nange nge cincinɗi ɗi woni ɗum looci nange ɗi ɓe mbi ɓesngu e jawdina sariti e lakde yo cincinɗi ma ren yo yitere ma ren ha ɗo cincinɗi ma kaaɗi ɓe keɓɓiti ɓe mbi titi kala ko jiɗɗa mamin battitor biigi e dimaɗi e ƴiƴam sagataɓe o wi min kulata min penata min jinata min jarata sanga ra min pirtata aadi min taƴata en ɗam te kala komin dañi koko renta beele hande noon ko daña ko na renta an ko kalɗa ko ɗo woni diine l'islam gasi ɗum ɓe mbatotirno e Moussa hande noon sa firti in fof daña a wino a taƴata en ɗam a ari ɗaɗam taƴa ɓiɗɗo banda debbo ari toroyimama debbo an kamo dañani kam ko naggel mum o yakori walla jalel mum ngel o wi ɗum sa addani 100 ujunere walla million mi hokkatama te kamo dañani heɗo en ɗam heɗo ɗam garta noon mbiya o ko a taƴata e ɗam te mama ma watino wonde no o taƴata e ɗam te kala ko dañi koko renda heɗo ko renda a taƴiɗama arti koɓe mbino ko koɓe dañi fof koko renda a saltima rende an nde arta e dow ma ɗum waral yen hande ɗe caɗele jooɗoɗa rena wuuro kaari naɓama jooɗoɗa ren nana wiye kaari de yahano waɗi ni wattiri ni kata yani ɗum e dow walla o yahi ha leyɗo o waɗama refule watore koko foori te taƴgol en ɗam ɓurata banda debbo ara ɓinguel mum ara toro ɓiɗɗo ma paktira ɗum ko wawa walla mbiya ɗum mi hokkanima saabu ɗa laara joom oto o ɗa laara joom million ngaji ɗi ndeysan na yurmini baɗa karañ ara toro ma o dañani ko jalel mum ngel o yakori mbiya ɗum caloɗa layra ko jangatɗo ko so e mama gala wuuro nge o yakori gasi ko jangatɗo de sin wallahi sinano ko jangata komi hokkuma ɗum saabu komi poɗɗoma ɗaɓɓan ndumtoɗa rek e goɗɗo immorato kam andi kala no wawi wiye walla no wawi wa o ara okke kam heɗo jangre wiyanode nde goram saabu a addani a ala kalis a ala oto ala bâtiment nden noon sukaɓe ɓe koɓe kaali koko gonga mumen de sa añi hersu hande rek siɗa toro yo tawɗa dañ l'islam ko wi neɗɗo hanima ɗum okku debbo ko ya andu ɗum ganda leñol mum hande an hanama okke debbo ya daroya ɗum islam okkima jaaha ha toon jiya ɗum kono hande ɗum alatani woni ko kalta ko ɗo joni dañ kalis re sa dañi kalis dal kamen dal ko kalis siɗa mbo dañi dal ko an woni ɗo sa ala mbo noon jarani ko ɗaɓadode ala ko ɗum ɓeɓeta kalis kam kamin uddita dame ɗe foof koni coktirgal ngal lumretake ñamlirtake te ɗo dofɗa caabi ɗi fof ɗi jaaha ngal joguiɗen ɗo hande Elimane ɗum taki caɗele mbaɗi tampere waɗi aadaji men goppama pine men goppama saabu en gumatani joni guma rek ko kalis ala mawɗo on noon ala suka on ala o ko fof en hande poti A Z fof ko jawdi tan immani an hande sa kayman no hande dewle ɗe joni ko million ngaji poti poɗɗa hande neɗɗo on dañata pour wawa dañ debbo eyyi sa calcule ko jeeta ko an joni min simi calculin hande pour hande gadda debbo mi haaldatno e mawnam goto o wi kam mi acci ndema mbi ɗum ko taki o wi kam ndema weɓatani mbimi hi o wi kam saabu hande si Allah gatamere dawi darnuɗa puccu darnuɗa machine darnuɗa geeƴi e guesa ba o wi kam ko 1.200.000 mbi ɗum e garan o wi kam eyyi o wi kam puccu ngu 400.000 o wi kam guesa ba hectare goto o 60.000 cuñwar mo gawrata o 150.000 o wi kam kilo geeƴi 1000 francs nde o calcule nde o waɗi ha jippini re woni 1.200.000 mbomrine noon hande siɗa en yahana ko famɗi fof yo taw 1.500.000 ɗa en waɗi e poos sina ɗum rek a dañata eyyi technicien mbaɗa waɗa signal o wi téléphone o sona mi andi koye tarduɓe noon ko jagui kono o émission kam ko à suivre mo wiyete uddi ande no Zal 33 941 22 65 oɗon ne ko hen jeeɗon mbawon tottir miijoji moon sali si tawi waɗi goɗɗo e ɓoggol e goppaɗo mo naata sala o ayca ko noon ko 33 941 22 65 33 941 22 65 radio Kaolack allo salamu aleykum on kiiri jaam woni e ma eyyi bisimilla ma émission e aha wallahi ndeysan wallahi gonga
ndeysaan Allah wallahi ko en gonani wallahi ndeysaan eyi wallahi jarama tigi merci jarama ayca ko noon ko 33 941 22 65 33 941 22 65 naton kalone toɓɓere nde ganduɗa ko kamde yewtete hannde o ɗi gonɗo e ɓoggole salamu aleykum nam eyyi jarama inde nde ko hono Dorel Sawila bisimilla ma Dorel est-ce que ina wewata de wallahi ndeysaan na hawni de wallahi ko ɗum tan woni ɗo jarama tigi jarama ayca 33 941 22 65 so tawi goɗɗo mbo ɓoggole ƴetten ɗum Sadio Tiddi waɗi gonɗo e dari ɗo wiɗum allo allo mbar jam hirema inde yettode eɗo noddirta e so pullo no mbaɗɗon wallahi ko ma ɗum yettere Allah machallah e yo Allah weltano en amin ya rabbal alamin amin ya rabbi so pullo jiiɓima ala eyyi gonga wallahi gonga janano gonga na woodi tigi eyyi gonga tigi wallahi jarama machallah wallahi mi nani in wallahi mi nani gonga wallahi machallah kakam ñettel a jarama ayca 33 941 22 65 ha joni garon e toɓɓere waɗi gonɗo e ɓoggole musidɗo allo salamu aleykum on kiri jam tan ni ka inde nde ɗo noddirta Siley Sow hoɗo noddirta Latmengue bisimilla ma Siley toɓɓere eyyi wallahi ndeysan hay mba henɓe ɓene ko noon wallahi gonga wallahi gonga jarama merci ko ero to nguen Sadio Tiddi min andi en jiɗino sah kalen ha e ndiwtugal e kono noon danaka ko keddoreɗen ko hewata ni mi woppuma tan Sadio Tiddi daña ko ɓeytuɗa hen tan hande en totti Dakar naɓe so journal o joni bo ko noon ɓeydanmi hen tan ko yo en gacci takkillaji ganden ko ɓooyi foof en gonata ko wona fulɓe te wadde texte goto pular kalatɗo o wi ko aduna ñande koɗimi aduna o wi ko mette e beelemma e bojji e jaleɗe jaɓɓimi ɓe calmodiri kam e yenade am ɓe gandinimi aduna ala ko duumiɗo Hammadi e Samba mahiɗo kuɓeje towɗe ɓe cikkata aduna ko galle beelu aduna funtiɓe a nani beelu aduna funtiɓe ɗum noon heebi en funtu hande beelu aduna ngun beelu aduna noon yo en ndeno ngu ngun beelu aduna yo en ndeno ngu o wi kaalisaji mumen nanto banque ɗi kara ɓe cikkata aduna ko galle beelu aduna funtiɓe a nani ko o haali ko hande kaari minen jiidi baba larataka minen jiidi yumma larataka ko ɓiɗɗo kawam larataka diine darataka enɗam larataka laara hande rek ko dañel nge te wallahi dañal wattinta joni min Sadio Tiddi nde ñamde kewne mbaɗetene nde hande programme ji men est ce que ɗum ko ñalede foti noon ala andi ko taki ayi Allah si wima ƴogoy ko Ibou Ndiaye wita ko si Allah wima ƴogoy mbiɗa ko tene ɓooyi foof ko ƴogol kono a metta tenoy
ko ƴogol ngol rek mbaɗoyta gannaaw Allah wi en mbaɗen ne mbiɗen Allah min mbaɗata in andiɗa wawi wi Allah mi juulani noon weeli kamo jooɗo mbo ma laara ha paleɗa e pat ka pali kanangue o huccita e ma face à face directe kono noon Allah mi liggotako o wima eyyi daren ɓooyata liggoyoɗa babaɗo men Diallo dewi Allah anda ɗum ŋeñama ko Allah ko ligguey andi gasi nden noon ko ɗum wat ko calaniɗen Allah mbo in ruttame ay ɗum ko waɗeten fof koye yakkere rekin huɓata laaɗo in heedata gartaɗa mocca kolliɗa wiya ko mbasmi ko toon mi anda no en foti ta laaɗo in heeduma laaɗo in heedi debbo araw tawa ɓoldu ɓoccoldu ni potmi noon heɓata debbo e siɓe ɓe pirta salon kam yagol salon en eɗen gueɗe mbaɗeteɗe en ɗum kam ko gueɗe fulɓe walla meeɗa won fulɓe mi wiɓe noon de mi wiɓe bonɗo gari mbo ala sukundu mbo nawleɓe mum kawri poɗɗo funtu hande yiye addi tiire noon enen en jiya en cukuli men ɗi juuti ɗi ɓalwi ɗi moƴƴi gari guite men ɗe mawni ɗe danwi heko mbaɗoyten salon ɓurata kam mettu noon koko mbimɓe ko sindo sen punti salon nden jimane ɗen sewoyire addi jam walla jombayel walla tete walla ko nandi duuñiɗo alaɗo okkeɓe okkeɗa kono an jaaha punta toon ɗayima jimɗi goɗɗo kawma kula solal waye manna ɗo samba rewde bijji mi anda ɗumen ɓan ka émission men gasi ha laaɓi toon sadeji men goppuma mbariteɗa min andi ande ko taw wallahi kono kam inchallahu rabbi ma en ndewtomo si Allah jaɓi wallahi sa yiiɗi hay siko dima e garo mi ara law mbatten émission on si Allah jaɓi saabu ko haalena dañite ɗo ɗo in fayi hewata kono ɗo ɗo in immotone huɓatade elimani wallahi te minen in pelliti yuppan pulagu ngu si Allah jaɓi nden en calmini fofen en jetti fofen en jarni fofen en ñaganima fofen eɗen ñaago oɗo studio yo mbo wonɗo ha mbo daña téléji Allah mbo in dañi mbo in wawi Allah waɗanenin an e hoore mane minen ma ñagano dow kono jolfuɓe mbita kowci kanam saabu mino andi ka neɗɗo mbo añanani ka neɗɗo hande kala ɗo mbawmi nane ko sababu ma wallahi ko sababu ma mino ma yetta miɗo ma jarna yo Allah wat sellude sellirede dadde dande assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh en jetti ɗum ko jagui Sadio Teddy Sow machallah mo ganduɗa vraiment kala ɗo kaƴorɗen ɗum to sen noddi ɗum o acca yitteji mum émission ko hande mbanmimo programme nde noddumi ɗum tan o tegani en konngol wi kam Elimane mina ara ayi ko tardemaji ten kono wonno ko law aranno émission o fuɗɗo walla mbawen yewtu ko heewi kono jini non yaari kono en pamiratin noon inchallah si korko ka yewti rek ma en noddi ɗum ɗo ara ɗo machallah mbawen wat émission goɗɗo mo ganduɗa koye jewte ɗe ganduɗa ɗe nafaten enen foof en jetti foof en jaari foof en jetta technicien men digital mo ganduɗa kamne yessede rek ma o arɗo si Allahu lamɗo jaaɓi waɗa émission soirée sénégalaise yesseɗo noon ma en jokkodire Dakaru kettoɗen kabaruji ɗi inchallah RTS ji ɗi cete RTS ɗi foof e nder Sénégal on jarama hoɗon ñagane samedi jaam mbalen jaam digital yekki jungo mo merci on jarama tigui ha kono ɓe ganda ko anno suivre moi c'est émission bu teeloon ma toj moo tax ma defee la ko nii pour mu am quelque voilà c'est ça jaar naa leen pël yi yéen a ñaaw pël yi lu tax ngeen ñaaw yéen pël yi yéen a ñaaw aja merci on jarama à prochaine